amde nogase tati lewru korse hitande gonden bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewdiɓe a yango gatamari yontintide noon kabaruji men jaaƴi e nder ɗemgal pular ko ɓuri hande mantinde toɓɓe men ene jeeya hen to commune mo gamaji sare ɓoore SD 3C walliti remoɓe kutorɗo ha e awɗele fandare nde kay ko rutude e basal heege e nder mbadi kuftirdindi ñalawmaji pinale gandal to collège mo dubangue Seydou Bako kam rokkuno teddungal e oɗon ñalawma Abdoul Hamidou so joƴinama e joɗorde e muɗum gam wonde kay ko radio gardiɗo gare routiére mo Djoum men ketto hen cimto to daral Djoum oɗo saaha ene heeɓina julde e taska kamɓe noon tefankoɓe ɓe aɓene daari beele kay jaɓɓade kala mo ganduɗa oɗo saaha ene sohla jawɗele taw kay ko fandare muɗum kay ko heɓanade julde taska nde no hannirta ni hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno titonde kabaruji wote gonɗe joni joni jañoɗen caggal salminde ko juurade neldude duwaw e ñagade duwaw bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewdiɓe a yango gatamari on calminama on bismama e kabaruji meɗen e jaaƴi no mbirnomon e gardidi kabaruji meɗen kawguel sefo e nder leydi Sénégal yuɓɓinama no hannirta nene ɗum kay fuɗɗima guiley nogas e goho lewru korse hittande e gonɗen jokkita e ñalawma hanki o tawne hawre nogas e ɗiɗi lewru korse ɗo e Djoum e taridi muɗum ɗo e Djoum ko nokkuji nayyi e toɗɗa beele kay wadde kawguel ngel no hannirta ndiyen guila kay Djoum 1 Djoum 2 Djoum 3 e ha toon to Djoum Walo ko ɗiɗon nokkuji kay goni e toɗɗade en keɓino noon yaade toon to Djoum o caggal kay ko goto e ardinoɓe e kawguel ngel toon to Djoum o heeɓi sudde hen kongi o mo ganduɗa woni Djiby Sarr jehen kettoɗen mo min ko Djiby Sarr mbiyeten directeur école gamaji chef de centre Djoum 1 donc gila hanki min puɗɗi golle ɗe e examen national CFE vraiment sukaɓe ngari law les parents d'élèves mbaɗi ɓe accompagné on a installé les élèves gila hanki programme no yarno ni e waɗnani libellé yaari noon te vraiment min dañani hen hay perturbation goto sukaɓe ngari mbaɗi composé wonno min joguino ko temedere e capanɗe nayyi e tati candidat kono ko tato ngoni hen ɓe garani tata ɓe no waɗi rewɓe ɗiɗo e gorko goto hen ɗiɗo ko wannoɓe déposé rek candidature libre keddiɗo noon peut être ma taw sellani ɗum taki min dañi 3 personnes ɓe garani quoi 3 candidats ɓe garani et vraiment aussi amen mbaɗa remercier aussi lakkay min mbaɗana oɗo guila min gari amen toppite vraiment hay probléme goto ala hen joni to men goni ɗo min keddora ko épreuve goto woni éducation et développement durable joni ɓe puɗɗima wadde ramassé ene woni heddi hen ko seeɗa pour min mbawa gasnude journée hande o gummoɗen to Djoum jeen ha toon to Djoum do kamɓene kawguel ngel ɓe juɓɓini ɗum no hannirta ni ene Oumar Sall ko kam tigui woni kay koolaɗo kuuɓal o haali noon kay inde o mo ganduɗa woni gardiɗo ngel ɗon kawguel toon to duɗal walla mbiyen ni suudu kahidiɗo taw ko wondu toon to Djoum do kanko noon lomti gardinaɗo heeɓi hen sudde kongi kettoɗen mo d'abord min mbaɗ mon remercier aussi parce que kala nde waɗi important rek min jimono commune o oɗon gara oɗon mbaɗa couvrir événement ji ni beele yimɓe mbawa wadde partagé tout kala ko wawi kewde ɗo ɗon ni adduno amin ɗo hikka ko certificat session 2023 à Djoum 2 avant min ko Oumar Sall mbiyete min woni secrétaire o kono kalanmi inde président o Babacar Thiam kanko woni directeur de l'école élémentaire de Fanay 1 donc min gari gila hanki sukaɓe puɗɗi waɗino nogas sappo e jeegomo kamɓe fof ɓe mbaɗi 54 gonno hen worɓe heddiɓe o rewɓe hanki ɓe mbaɗi première épreuve aji fuɗɗoto ko 8 heures ara ha 14 heures ɓe gasna hande aussi ɓe mbaɗi reprendre 8 heures ari ha 11 heures ɓe gasni donc dans l'ensemble vraiment affaire o feewi yuɓɓi kono aussi somin gari ha ɗo so hunde ɗe wawi fewde rek min jettade ko yimɓe wuuro ngo saabu hande école o yimɓe yeehi ha tolnide gandanɗa hoorema école o il faut yimɓe ganda ko yimɓe wuuro ngo jeeyi ɗum saabu museji ɗi gara jangguina tan kono jahat d' ailleurs hande muse jangguintunoɓe fof ala fof goto e mabɓe wonɓe ɗo ko wonɓe ari ɗo ɗum tawi comité o ari ɗo ɗum noon tawi amin jettaɓe hen amin jetta le président de l'APE
le président de l'APE Yibba Diaga emin jet aussi le président du CG Oumar Bokar Leñane aɓen ɗo amen ha joni ils ne sont pas partis aɓen ɗo aɓen duusa yimɓe presque joni vraiment min duwodiri sonata waw yettude aussi tous les enseignants arnoɓe ɗo saabu goto foof ene andi ko addi ɗum ɗo te waɗi surveillance no fotirni wadde ni guel hanki ha hande hay perturbation goto hay kala ko fewani vraiment min jeyani ɗum hen gummoɗen e fannu jangde garen e fannu ɓamtare taw kay ko ɓamtare kufti dindi eɓɓore witede SD 3C nden eɓɓore noon ko dillone kala ko fate kay ndemanteri ɓe keeɓi kay wadde jonde taw noon ko jonde pattam lamiri toon to commune mo Gamaji Sare e gardugol hohoɓe ɓen fandare nde noon ko wallude ɓe mo ganduɗa kay oɗo saaha ene teske to fannu kay ganduɗa ni ndemanteri wonde kay wawde dañde e doole no hannirta nen beele rutude kala ko fate heege e basal e nder commune Gamaji Sare no hannirta nen o mo ganduɗa tigui woni madame Salimata Diatta kam heeɓi suude hen kongi firto ɗum ko monsieur de meɗen Fatimata Diagne. Donc moi je m'appelle Madame Diatta Salimata Koli, je suis la coordinatrice. Min mbiyetemi ko Madame Koli Salimata Diatta ko min woni coordonnatrice technique mbo programme SD 3C Sénégal. Ɗum non ko projet gure tokose ɗe taw ina tawe e leyɗele joyɗe G5 Sahel tawa kadi Sénégal ko hen jeeya e ko laamu Sénégal e ballugol Fonds international joɗaniɓe ɗo ko fati banggue ndema eɗen mbawi wiide FIDA ko wiyete FIDA ko kañum luuɓi haalis walla mbiyen ni addi ballal mumen ngam wallude communauté ji ɗi gandanɗa hoorema covid o tampanino ɗumen ngam kay ɓe mbawa huccodirde e caɗele ɗe walla ni mbiyen e waylo weloji climat o wadde hande eɗen ɗo e commune mbo Gamaji Sare gonɗo ɗo e département mbo Podor ngam tottirde ballal ko fati grillage uji walla ni mbiyen engrais ji hani ko fati banggue awduli taw ko lijjim taw ko nogas e tati famille keɓata ɗum ɓe gandanɗa hoorema ɓuuri tampude ko ɓen tigui keɓata ko fate balle awduli ɗi won kadi galleji sappo keeɓi ko fate ɗeɗo balle ɗum fo noon ko gam walliddeɓe tan ha ɓe dañanoɓe ñamiri te kadi ɓe mbawa hen dañde gancari saabu so ndemaka rewi lawol maɓe jeey ɓe mbawa hen dañde bénéfice te kadi ma ndemaka wallit ha ɓe daña koɓe ñammini jawdele mabɓe qui sera vendu et augmenter les revenus. Ngayniren omo ganduɗa woni madame le maire Kadiata Ba kam hoore muɗum joɗino mo ganduɗa woni honorable député Harouna Ardo Gallo Dialalo Ba taw kam ni woni maire mo Gamaji Sare kam e hoore muɗum arti e nafoore fayidagal ɓe mo ganduɗa ko remoɓe ha e tantanma kay taw ko remoɓe ganduɗa kala ko fate sewo sewo ɓen kam keeɓi wallede kene ke fate kay kala ko ganduɗa ko wayno grillage uji ha kay e awɗele tawde noon ko awɗele balloɓe ɓe mo ganduɗa ko remoɓe ɓen no beelata kay dañara fandare beele rutude kala ko fate heege basal e nder commune mo Gamaji Sare kala Kadiata Ba kettoɗen mo no wayno service F3C ina wallodira e commune mo Gamaji Sare garɗen ɗo hande ko tawtorede peccugol ko fate ndema sewo sewo heɓe dokkir grillage uji e awɗele en huuɗo nema hande eɗen peccatno ɗo yimɓe nogas tata e nder commune mo Gamaji Sare ko ɗum ɗon garɗen ɗo hawridde wadde en beltima hen no fewi sa programme comme programme baɗɗo fayida so tawi o ardi no hannirni o jagguirama no hannirni ko ɗum nafoore maire eɗen jetta bandiraɓe fof noon e hunduko maire honorable député Allah jarama on jarama ha joni en gummoto toon to Gamaji Sare jeen ha toon to Dubangue kay fande Podor tigui ha joni keddotoɗen ñalawmaji pinal e gandal joɓɓinama toon to collège mo Dubangue e tawtorede hohoɓe diine e hohoɓe aada dendagal jangguinoɓe wonɓe toon e nder taride Dubangue kala no jidori Seydou Ba taw ko ganduɗa kay ko ballidiɗo meɗen kam hokkono teddungal e ɗiɗon ñalawmaji taw ko ñalawmaji pinal e gandal caggal kanko e hoore makko o heeɓi artude e nafoore ɗiɗon ñalawmaji kettoɗen Seydou Ba. Distingués invités, mesdames et messieurs, chère population de Edi, de Mangaï, de Djanel et du Souska, mes chers collaborateurs, permettez-moi avant tout propos de remercier le gouvernement scolaire du collège de Dubangue pour leur confiance envers ma personne en me choisissant comme parrain de cette édition.
ce 17 juin 2023. Nous sommes là réunis à Toubangué pour une journée d'excellence autour du thème les dérives sur les réseaux sociaux. Le thème choisi est d'une importance capitale dans cette époque où nous vivons. Depuis quelque temps, le Sénégal est secoué par une série de violations des droits de nos compatriotes, par la diffusion des données à caractère personnel de citoyens de divers statuts ou la dissémination de fake news de la première institution du pays, à savoir la présidence de la République, aux citoyens de lambda, en passant par les guides religieux. Tout le monde est victime, soit d'attaques sur les réseaux sociaux, soit de diffusion de ces données personnelles. Il est ainsi noté que la majeure partie des personnes qui s'adonnent à ces pratiques méconnaissent souvent la portée ou bien même les dispositions législatives et juridiques qui encadrent leur usage. ha joni eɗen jokke kabaruji meɗen jaaji e nder ɗemgal pular toon to daral njum oɗo saaha tefankoɓe ɓe henna ene keɓini julde taska nde no hannirta ni en saabu kay ko o yiya hen daral ngal hay dañi e jawɗele no hannirta ni en ha ɗum saabi noon kamɓe yidde mabɓe kay ko ɓe mo ganduɗa kala ko coodo taskateɗo kay ɗo e nder falde Podor ha tentanma e nder tariɗe njum no kay taskete toon no hannirta ni en saabu e wideɓe oɗo saaha coggu ngu kay ene soɓori so tawi en tumnima e coggoli wa kay ɓennude hitande ɓennude nde en oɗo saaha noon hay so tawi ni ɗum ne soɓori sodoɓe ɓe kay ene ngakki i seeɗa omo ganduɗa woni Abdoul Diallo heeɓi sudden konngin e ero kay e rendo ngo no arata kay ƴewde jawɗele gueɗa kay ñalawma o yettaki Abdoul Diallo kettoɗen gay mi salminima oɗon mi salmini wa Gatamare mi salmini wa daral yëpp eɗen ɗo e daral njum ko mawɗum alhamdulillah en jetti Allah ko mawɗum en jetti Allah woni nde hanki kam fuɗɗima sansude hanki seeɗa ko mawɗum hanki sansi seeɗa ko mawɗum so yaari ni ma en jiiten koye men seeɗa hanki kam ko mawɗum alhamdulillah en jetti en jiiti men koye men ko mawɗum fayini noon kono hanki kam ko mawɗum tawi yaari noon en ko mawɗum sansi hanki kam fuɗɗima sansude eyyi eɗen jetta Allah eɗen jetta bandiraɓe eɗen jetta wa Gatamare onon kon yimɓe dariɓe kon tinniɓe kala ko kewi oɗon gara eɗen dardo hen en amin jettirmon hen Allah amin jetta moɗon jehen ha toon to jeeri njum oɗo saaha kay taskaɓe to banggue ñorgol attaque woni taweroɓe ɓe kañumen ene keɓidi e julde nde no hannirta ni en saabu kay kalno ñalawmaji mawɗi baaɗi hono dani kay paandi aɓe mbawa yiide koye mabɓe no hannirta ni en jillima noon toon to jeeri njum en kuccodiri o mo ganduɗa woni e Neymar Dia e Niang Balo Couture caggal kamɓe e koye mabɓe keeɓi sudde hen kongi kettoɗen ɓe e ballal Abdoulaye Diop ko yettude Allah no feewi noon vraiment kilineɓe naggar no feewi eyyi kadi machallah no jiɗiɗen ni kadi Allah hokki men eɗen mbawi noon eɗen mbawi wiide actuellement ni ko no jiɗɗen ni ko ɗum gonɗen wadde ɗo kadi eɗen ñaagui Allah kadi kala client garɗo no yiɗirni ene jiɗiɗenmo ni après mbaɗiranemo noon quoi nde wonno neɗɗo so joguima ma yaakade woppi yimɓe foof arema annene poɗɗa tan ko ƴewde no yiɗirni eno fewirde ni annene etoɗa waɗirandemo noon voilà ni muusi noon saabu ma won hande 20 jours amin ɗo e jeere nde hemin mbalata hemin ñallata mais kadi ko période o namdi ɗum kadi saaha o kadi namdi ɗum quoi ɗum tagui vraiment kam tabaski ko nan yaaro no fonni yaarude quoi affaire eyyi bon mo cogguji ɗi bon ni muusi banggue muusani banggue nde wonno affaire o no to jiiɗa ɗum ɗo ko yimɓe so gaari hen goto fof a waddata ɗum masala rek nde wonno aduna o welani kadi yimɓe goto fof ne yiiɗi ñalawma so yonti wawa hen yiide hoore mum ɗum tagui no yimɓe gardi foof aɗa wawa famodirde mumen e fannu goto mbawa liggodirde mabɓe no jiɗɗiɗa ni taw musra e ma an ñotowo kadi musra e ma an client kadi garɗo kadi addema ñotol ngol ko wiide alhamdulillah rabbil alamin rek caggal keno garɗo hande kadi yettade marché njum ƴewde événement tawiragal ngal holno yaari e holno min ƴetti ɗum en charge mais kam alhamdulillah dal alhamdulillah pour l'instant ni kam ɓeɗende bientôt comme événement o gasa ay yataral no feewi pilneɓe amin mbaɗaɓe sentir mais wonno situation Sénégal hikko événement woni hawre dilla seeɗa ɗum noon tellement kadi ko kelneɓe min mbaɗa ɗumen comprendre kamɓene mbaɗa men comprendre wonno so tawi a dañi wutima noyi tailleur rek sago ma ko ya ñot keɓa tailleur o kaymi heeɓa ko foti hebde ko mais hikka noon en ɗiɓode dilla seeɗa mais ko aduna woni quoi aduna o kadi hunde wawa finde weela événement taw waɗi événement hikka waɗi changement
parce que hikka en jii ma on une semaine Sénégal fof ne wonani jaam ɗum noon kadi yettoral no fewi par ce que neɗɗo kadi kala ko dañi kadi wiyete wala quoi heddiɓe eɗen mbawi wiide keɓino kay artude e oɗon ñalawma no hannirta ni en saabu kay ko teska ko eɗen gandi ñalawma juldeta ko jogori kay yuɓɓinede ko 29 lewru korse hitande gonen hayso tawi noon en huula beele kay ma waɗ luural kono noon ko ɓuuri nanguede jogori wonde kay nder ñalawma alkamisa tawne hawe 29 e lewru korse ɗum noon eɗen ñagono rendo ngo henne e rewindiɓe ganduɗa haalirde ha ayan gatamari e TV eɗen mbiyaɓe kay kamɓe e jaam bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum tigui o wonno ganduɗa kabaruji meɗen e nder ɗemgal Pulaar en jetti en jaari kala mo ganduɗa lombi hen jungo mum beele kay kabaruji ɗi mbawa latade no hannirta nen to karalagal mangal to wonno toon ko Makki Bocara Sall karalagal kahindigal ko Ibrahima Ndaw jubbuɗo golle ko Seydou Ba e Abdoulaye Diop taw ñipporde ko ngol ko Gaye Ousmane Gaye hodere jimme jalal ko ñagantomi hooram ko ɗum tigui woni ko ñagantomi mon jaam yesso jaam caggal jaam do hakkude ɗo onon yidɓe gonga saliɓe fenade sanjantoɓe gotago tedduɓe mahodiral mamman kanji sarante bani duuɓi sappo haala gota aadi biɗe aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi kala pirto aadi en ñama jiiba aadi meɗen kadi ko saaha goɗɗo ɗo e nden jaam yesso jaam caggal bandiraɓe musidɓe gonen e jaam